Leñol men ngol, ngol tampi. Ngol yiɗaa katin hare. Fay ko ƴuuri gere goɗɗo saka haala hakkunde meɗen. Neɗɗo fuu na haani rentaade e baasi. Sabu ko njiiɗen ko na heƴa. Ñande fuu won ko waɗa. Fay jooni wakkati kaalami o eɗen anndi won baraaɗo na won nanngaaɗo na won eggaaɗo, egginaaɗo. Woɗi eɗen kaani waɗde ko'e men hakkille, ndaaren, kawriten, nanngondiren wakkati oɗo. Yalla eɗen mbaawa waɗde ko nafata en, ko nafata leydi men, ko nafata leñol men, ko nafata en enen e meɗen jaati jaati e ko'e meɗen. Ɗum na haani waɗeede. Tinnoɗen kawrital gaɗowal ngal, parce que miɗo waawi wiide yeru maggal abada meeɗaali waɗde e adunaaru, hono ɗo sukaaɓe pulaaku winndere kawrata. Eɗen anndina en fuu, adunaaru ndu ko sukaaɓe ɓuri heewde. Ko golletee ko du ko sukaaɓe ngollente. Woɗi sukaaɓe no kaani tawa no mbaawi yiidude, no mbaawi haaldude, no mbaawi anndondurde. Yimɓe annda du tan, walaa fuu mo ɗum watte fa ɗum bonnana ɗum faa e, mais ko hawrinta leñol, ko hawrinta leyɗe ɗe fuu, ko hawrinta pulaaku, ko hawrinta fina tawa meɗen, cosaani meɗen, aade meɗen, woɗi ɗum ko walleede e du'aneede e wamteede e ɗowteede. Ɗum woni ko haani waɗeede. Wanaa fay gooto haanaa immaade fa huccita e majjum wiya no sakko huunde ko annduɗen ina nafa leñol, ina nafa leyɗe, ina nafa leydi. Ɗum ko en fuu nanngondurde juuɗe, mballonduren yalla eɗum gasa. So ɗum ɓelliima tawa alhamdulillahi warooɓe ɓe ndungo, kuya, korsina en, ɓeyda yiɗde en, hoolaade en, annditi Mali ko ɗo fulɓe ɗoofi, hono njiɗɗen wiide fulɓe heewɓe ko ɗo iwi. So en njeyi nokkuuji keewɗi e yimɓe heewɓe, eɗen anndi yeru Cameroun en no yiɗi wiide en, enen ngoni maamiraaɓe en, na heewɓe no njiɗi wiide Mammu en ko Mali iwi. Woɗi enen kaani hollude ɗum, Mali ko reedu fulɓe, ko fulɓe ɗo njeya. E Mali, pullo fuu so wari tawan jam woodi, pullo fuu so wari tawan kam jeyi ɗo, kam jeyda e wonɓe ɗo ɓe, tawata tiiɗalla, tawata duko, tawata dillere, tawata baasi, tawata hare, ko tawata tan jam e kawtal, jam e jaleeɗe, njaren lacciri, njaren kosam, ñaamen, njewten, ngaajoɗen, pilloɗen, paamen, ngaɗen ko nafata. Ɗum woni hono ko nodda, ɗum woni ko yiɗa, so Allah jaɓi jaabi ma. Donc ɗum woni ko mbaawmi hannden wiide e leñol ngol, tinnoɗen, itten tiiɗallaaji gonɗi hakkunde men ɗi. Sabu baasiiji gonɗi caggal ɗi tan no keƴa. Ko diina fa mbiyan hakkunde men e imminan fitinaaji. Ɗum woni ko yiɗa itteede faa laaɓa. Ndaaren tan hono mbatten, tawa enen ɓe ka en inna gooto e abba gooto. Woɗi miɗo sikka ngol ɗo laawol e ngol waawi hawrinde pulaaku o fuu. Mawɓe heddiiɓe ɓen no mbaawi noddeede ngara tawde e meɗen. Njewten, ndaaren heɗum ɗum nafata. Annden tan ko enen fuu kawti fii o, fii o fay gooto haanaa yaarude heen caggal. So Allah jaɓi jaabi.